ومدحت بطيبة طه ودعوت بطه الله أن يحشرني أواها بلواء رسول الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم So we have a Puladu, Guinea-Bissau, Guinea-Bissau, Casamance, Nati. Limited Pulau, for we have Pulau, for Guinea-Bissau, a Casamance, we have Pulau. On an Armega, for who sinned, Lady Mindy. On a Puri Buanade, on a Puri Veltanade. Some poor Monfo, Coronel Basal Winda, Homu, and Oka Kai, and the Viana, and the Grand Yonder, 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 gorbe djogi ordonnance basal minda pokka kaydi mi wi'a da boyle yaro ko da e fata bana en le gara nyawda en gor fo hande ko galle mu en do san si ma wana no waano dum tabbe he non gor fo wona jinna e mu en be jinna e mum be do be bawa rewde allah ha be mayata be churri gor fo di wada he modon ko waawi ko sa mena jori fulan ru jodala ma ligge kada ni do gorno yahi galle o wopi li gewi gari bidda men ni fe'e sawala ko man barka abdi esfa ma ko ni onawna wi'en mo nodde balen nel dakal se o ko li gorde heba onawde bono kaya de kalese to mi yi gano wurda goda fini han afay fini jemma afay yo jemma a heddi be non ka en ganda ha do be ko do nyaama bandu ma do ganye di jamma da se wada ni non han wi ya na wada ki an abor an woni ho dubi nanga wada ni hay honde de gadana buru da dum ko yettere allah mawde tinno on he dum yimbe se tawi pelli di murtinde leño mu en ko ma tinno he wiede tinno he wiede ko ne wi ma yo se tawi tawar me ko wi ma ko han yo ya ha hersa ko no on on tinni sabu mi yi cha men de no chance wori wona ni waano heddo ro kam ko ho on bawa lawde dina mon de walla on bawa ha ko no on kam on tinni wonɓe toon ɓe so baba lawde dina mumen ɗe baba laade nema mumen mo gokka o walla ala ɗum heddi kono kam tinnare on tinni tinnare kam onon tinni tinnir ono wurnina ɓe guuɗe muɗum wurna ɓe wina wurna ma na balonda muɗum waɗanaɓe koɗanɓe ɗo moƴƴi ɗo mbawa wonde on wiyataka towi on ko yeji haade mawde jeeya saabu ko gueɗe tahi tan gueɗe ɗiɗi ɓurdindinta yimɓe kam ɗen tan jogui aduna ko gandal e jawdi mbo ala gandal ko tiɗi yo to caggal jom jawdi wonta mbo ala gandal ko tiɗi yo alli gandal jom gandal saabu ko jiiɗo neɗɗo wona président goɗɗo daroɗo dema muɗo garda mo hambo wiyata mo jogui fami muɗum guidi muɗum ɗin ɗon e wona awol dema gonɗo hono ɓuuru mbo ala ko jande nde ɓurdi yaade sinamani garal ha neɗɗo no muɗum kono nde wonno ko gandanga ɓurinta yimɓe ɓe gonɗo he tunde yo ɗi andi gandal hoko nafi ɗi andi kala gonɗo he tunde ɗi andi hoko gandal nafi neɗɗo walo to suudu mum ɗano angoya dawa mu demal muɗum ɗo jogoɗa guidi maɗa ana ɗantako ma ɓogugani ma aɓi ɓokitta ala gulli wona ɓorima gandal mo ɓurima wona mo ɓurma nene he baba ala gandal mo ɓurima wori kala gonɗo he tunde mo hori famde fi aduna onko ɗere nde mayda sabu noone hunde yahe tunde ɗum noon tinno ɗon no mbimi on ni ñembon tubakoɓe laaɓal ñembon ɓe ɗaɓɓere sabu ɗum ɓen mbawi basom ɓe ñembude jikkuji tubako saɗaka bamu saka nene ma keɓaka caparo saɗaka nene mum saka bamu keɓaka ɗum ɓemi wondi he mum ɓe kam mbiɗa andi ɗum noon sabu makka so jamanu hajju so foti ha ɗo banggo to on suudu kaba nduɗo si neɗɗo yani han e le capata ko yori ɓerde ɓe dampamma pour maaya e mbino goɗɗo jaɗɗo ɗon si maayi ɓe ko aljanna ko ayi fotani imminde no mbare ɗon ki tan capata fof no yori ɓerde enen mbawatano wadde kala janɗo to o suudu kaba ɗo wala hakkude safa e marwa ta wona polisaɓe ɓuuri mbatta ɗo e mbata neɗɗo o enen mbawatano wadde ɓay noon allah ɗin okki ɓerɗe jummo seeɗa tinnoɗen ballodiren
tinno den non woni julbe gandu neddo ko dire mum der han woni jawdi he debbo dum woni dum ko durdo yo budo yo han ko liggoto don do ko baddon to fulat go kono fori forde ni e ma hada himo yona borsadu gatan borre yo ko wurbe banta dum e kari amen tinna mako waji dum mako simo yadan he diina ha tawo perdi dum tambo wodi to heddi go pigam ala biddo ko burdo yo wodi debbo ko burdo o ko debbo amon o ko duddo amon o galle amon o ko otan wonde ko bo ala wuri ha ma gana bosan dudde fi buri forde woni dum maala la gabi dum mudum en gandi yaari ko dina der hanna borse taw biddo han yotti do hebi dum ma nawne de hanno anawne biddo han yotti don kono dum tinna bos dana bosa ke la karande tinno den heden gede ñembel ɓe ɗaɓɓere nde e laaɓal kala garɗo ga anda ko geɗe ɗiɗi arani ko hunde wotere arani ko ɗaɓɓere wona gongol si arani ɗaɓɓere han an ala perdunoɗoma hay goto si arani gongol han on tuma gaña ɓiɓɓe maɗa ɓe ɓima fi won hefere ɓe so mabɓe koɓe hefere ɓe ala tuba ko jangganoɗo ɓiɗɗo moɗon qur'ana ɗum yiyaka ɗum yiyaka jibina ɓiɓɓe maɗa ɓe mbiya joni ɓay ko ɓe kolor mi ɓiɗɗo ga gilat lebi hegol lebi jeetaygol ndereni mum ɗo yoɓe ha jibine ɓe ɗañinama guel kaales hel wona on so jibinama fota duuɓi joyi jeego wi anona timbo qur'ana caloɗa ala ogo kambo sarde waɗa gueŋginago école wona dina kambo andatamo sabu neɗɗo kaw joyi doji wawna dina dina ko jangganta tan tawa dina ƴoyde wawno ɗum fulɓe ɓuranno waji fulɓe ɓuranno waji ndi taw fulɓe ɓuuri ƴoƴe kono dina ko jangante enen mbiɗo goto foof goto si janggani ha wawtadi ko ala lamdo oɗa kono watte eko makko jangi foko ƴoyde tan enen mbi mo ɓurani ƴoƴe ɗe wonɓe ɗo emin sid kono ɓay ko jande ko lamdo so baddero dina ko mago lamde ama tinno ɗon jangino ɓiɗɗo moɗon ɓe tubako ɗeynan neɗɗo nde jomirawo wi kala noon ko idi he ɓernde ko ɗum tan ɗum tan jippinta ko heddi neɗɗo de tagande ko neɗɗo mayɗo o taga wallahu akhraja kum min buɗuni ummahati kum la ta'lamuna sayya ay ne neɗɗo jibinande ko mayɗo jibina alda he wurti saka tuuba kala ko heɓete ko aduna ga heɓa neɗɗo o ɓandu ɓoldu ari ay la ta'lamuna sayya waja'ala lakum musammai si tawi neɗɗo o si jibinama han mo fori balɗe capanɗe nayyi han lewru balɗe sappo noppi ɗi gadde amin tan ko laarama mbo nani ko mbiɗama komo anda homo woni komo nani noppi ɗi gari ɗum ɗitto arde he neɗɗo noppi neɗɗo nana walla mo saara mo foratin balɗe capannayyi goɗɗe woni lebbi ɗiɗi e balɗe nogas on tuma guite ɗe pourɗe adede on tuma si amin min mo hambo laaram mbo anda ko oɗo de mbo yii neɗɗo kono mbo anda homo woni mbo anda homo woni mo yaarin ha balɗe capanɗe nayyi hin ono so amin mimbo han mbo laarama mbo anda o ko nene an woni oɗo wala nene an woni mbiso ɓuɗa fetnde de yimɓe place ɓene nde o lawƴama nde bi ñakara kono joni place ɓene nde o fu ɗeyiide kono no ɓene nde bi ñakara mo yaadirino hamo kata duuɓi jeeɗiɗi wiya ɓene nde diñama joni joni noon ɓaɗi ɓayɗen ɓene nde diñama yomo jangguide qur'ana ɗum ɗiɗo to ɓernde to ɗum jippina ko heddi ko koɗo bimbi jippinde koɗo kikiɗe enen mbi ko kasmana goda en ako si miadan koɗon jippinta kala ko idi ɗum jippinta ko hendi wi an mo jangguine qur'ana ɓemo heɓi duuɓi jeeɓi joni noon tubakoɓɓe calo ɗum jangguine neɗɗo o école ɗum ido to ɓernde to on famadi ɗoyta ɗum on famadi ɗoyta on ɓiɗɗo siko a julɗo han awa a yiɗa o ma ɓiɗɗo fes o a yiɗani ɗum sabu wana woni juula waɗi ɓiɗuma o kefeero ay sabu ko juugol ngol ittindi sa yimɓe ɓe ko jangga ganda dine ɗe juula ala bo inde muɗum windani to ɓanndu mum nde kaari o kefeero walla o jiiɗum heeyaade yoɗo ɓanndu mum nde winde kaari o kefeero o jiiɗum heeyaade ko ligge ɗe batta ɗum kono enen piko e yimɓe enen piko e yimɓe awa tinno ɗon heɗe geɗeje neɗɗo ko ɓernde mum nde woni pi muɗum ɓernde ndi boosama tan on tan ɓerende jibinta miijo e hakkille ɗum ko ɓiɓɓe miijo ɓiɓɓe ɓiɓɓe hakkille ɓiɓɓe ɓernde ɓernde jibinta miijo e hakkille
So penende mana in mema han on tan mijo ya mijo yo mijo mijo ko do pala ne wadde do pala ne wadde ha para to ta hakil wat analyse fi hakil andi un ko gol ko wadi he ko wada ki han hakil tan andi ko wadi gol bende anda mijo kal anda bende anda mijo anda hakil tan andi dum wodi wadi dum si wad neddo wadi dum fandi sangi dum woni wadi wala sanga dum hakil wa hakil wodi ko bende jibini hakil ko bende anda dum ela yiddem ela do jari mi wulo ander konguji dabude tan do molo mi selande fedde sikube ma mi yolo mi heba sellim be nangube ha mi holo nesan enden adaji momte dum nafani kinden no fewi hey ma waji adi ma dofto da kam ko di gonga ji chellu di cheldu da kam ko sabu yinne de duniya ganyur da kam hey ma waji fotno ga boda kam e sabu abba de duniya tan nafani ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi taubatan qablal manhuni ilahi nyago den jomam o yarlo te kala junuba di bakar men o werlo te hen jinna be men ya fo o yarlo e ka eserem be men du oto be molo mawdo ilahi ya fo men nyande job di dine ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi taubatan qablal manhuni alamma wonki el hulmijo Allah e kalamijo di pankare weddola ala e o ibilisa reno mbodum no walla cela sheitani din don hen no balla nde sandala takka de dental be malani ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi taubatan qablal manhuni jangan kan untuk hakiliye bahake kala ko jiida li go samijo o hewa ko jakuda tu ba ko be dar dum ha fari e jahi be dar be tawi yahi bernde jibini mijo mijo dabbi conseiller mijo dabbi conseiller ko ko woni conseiller ko neddo bolam do hoda fere hono patam ko makko ni ni mi ko mintam do conseiller yaltina do hakki ɗum wiyete conseiller conseiller woni hakkil miijo kala ko miijo ngo miiji hokka on tuma hakkil hakkil woni conseiller waɗa analyse haa wiya miijoyo ko ɗum ɗo batta galaɗi kolita ɓernde ɓernde jogui yamirore kañumi ta terɗe tan e liggoki tan wama amruna illa wahida tan ka labbilil basari ko ɓernde wiyta immo tan neɗɗo immo ki tan a wañata ko koyɗe maɗa immoto walla juuɗe maɗe walla guide maɗe walla nokku aɗa immoto mi ala ɗum ko yamrore ɓernde ko ɓernde jogui ɗum ɓernde jogi taw noon hakkil o he miijo ngo gari ko liti ɓernde ko ɗum ɗo kota liggo yeyde joni hakkil andi ɗum tuba ko ɗaɓɓe conseiller o neɗɗo yo neɗɗo ɗi foti ɗaɓɓude conseiller ko ɓaari hoore mon neɗɗo yaada e hoore mon ha weema on tuma conseiller ma o jaharamde amin no mbiɗa fa ala wadde hunde kono ɓerɗe amɗe mbaɗat ni taw ko hakkil o miijo ngo ko faala wadde ko hakkille o jaɓani ɗum miijo ngo ne felliti wadde ɗum ɗum wanta nden mbimɓe ɗamɓe jeri jeru tan ɓende wotane wonto woto hen han ko hakkille o he miijo ngo jeruɗi tan ɓerde fadi nden miijo tan ne watta hay hunde on ton o wiyatma yo he ango faala ɗo wadde ko sa waɗima hesadde ko nanno watte ko ni he mi batta ay on tuma kanji ɗiɗi lawde hakkille o he miijo ngal kolita ɓerde ɓerde jaɓire terɗe ɗe terɗe ɓelligo ɓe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 ɓ
hak mi mana ko benan yemi tagare de libro tawa noné tuba ko be ko jino be badi ganno ko ne to be jangiri ko ne be jangiri ko Allah karam tagri ne to mabbe ben jangi dum ha be gandi ko ni ne to ko ni wada ay ko ne to be giti ma oto ko ne to ita ay ne to sitami ay oto watte essence wadde gaz wadde nebbam ibil ay si boyi han do wiide ay ne to ya kene sofata
ɗum wiide haala ko goɗɗum tin watte neɗɗo o pour hirtinoma hataako koñiroyo ɗum pippe neɗɗo jangga maɓe ɓe mbattako ɓe ganda ko neɗɗo ɓe jangguino tagara ha ɓe paami ɓe mbaɗinone ko ɓe paala so tinnoɗen ɗaɓɓene maɓɓe hakkillaji mbawoɗi liggade aduna wona hakkillaji ɗo heedi Allah ɗiɓe ganda ɗin ɗiɓe gala ɗin ɓe jogui ko hakkillaji liggoteɗi tinnoɗen noon nelaɗo Allah wi gueɗe tahi ɗe ko maɗe timma he neɗɗo heede ngo timma neɗɗo ɓay onon gondiga on mbaɗi feere ha on mbaɗi ngal dental timmaon he ɗum nelaɗo Allah wi gueɗe tahi ɗe ko diine maɗe ma ponka diine maɗa ɗe ɗe naɓatama ɗe naɓatama aljanna ponka ligge maɗa ɗe ɗe burduɗa ɗe anɗo yeggo ana herta o naata e tana neɗɗo wujja walla wiya kaari ko penowo ɗumɓiko angal ligge watta eyi si a fonki diine maɗa a fonki ligge maɗa ɗe a wisata ko a remanta goɗɗo ko koye ndato joni boye ponka hoddi e maɗa ɓe saabu si kala ko yiɓma ko ɓendat ila Allah wi sa heeɓi ɗe tati tan a timmi a woni juulɗa ko sala koddujo ma i Allah wi si a hawri noon ganda a hawri e kagaɗo o timmani o wone ko jal kagaɗo ɓe gomu o timmani ko a juulɗo ko a juulɗo aɗa yiiɗi hoddi e maɗa ayi kono a fonkani ligge maɗa ɓe a defta liggaɗe ko ma a feni walla torima saabu a timmani ko ma a fenani walla torima waɗa ñawol ata a yotta wiya kaari ko kalabante o ñawol ma yotta ɗumpi ko angal ligge watta ala yiddem ne laaɗo hadim mi cellal ala ñawndowo maayi a jooma timgal wona docteur de sakkode jooma jollol mi wonta sellu haañani ñalngu darngal e tofi somi tefanaama ñaw am o bonaani ilahiya ilahiya ilahi mawɗo ilahi tawbatan gallal manuni ɗale ñaw am mbo anduɓe ñawndi donki ko haa sehelaaɓe goo kadi denndi conki elaa ñawndowo maayi a jooma timgal wonaa docteur de sakkode jooma jollol ndesan mi wonta sellu haañane ñalngu darngal e somi tefanaama ñaw am o bonaani ilahiya ilahiya ilahi naam ilahi tawbatan gablal manuni elaa ñaw am mo anduɓe ñawndi donki ko haa sehelaaɓe goo kadi denndi conki elaa yiddem ne laaɗo wonaale bonki e o ɓurnaaɗo fof kala jooma wonki e laagiɗo maa ko darngal fof sumaani ilahiya ilahiya ilahi mawɗo ilahi tawbatan gablal manuni ilahi ñaagoɗen joomam o yarlo e kala junubaaji bakkar men o werlo e hen jinnaaɓe men yaafo o yarlo e ka e seeremɓe men du'otooɓe moolo ilahi yaafo men ñande joofdi diine ilahiya ilahiya ilahi mawɗo ilahi tawbatan gablal manuni tinnoone koye moɗon no feewi ɓay on keɓi on mbaɗi neɗɗo mbo kooli on yeesoɓe nango mbo ko moƴi ganduno Allah ɗi en laarano batten kala ngo fennuɗon yeeso nangue ɗum ha moƴa mbason wonde yimɓe ɓe ganduɗa galaɗo goni yimɓe ko magonaɗo goni hande noon seeren ɓe ɓe ganini yimɓe ɓe han seeren ɓe ɓe saabu seeren ɓe ko tawa ko ɗaɓoɗo yimɓe heɗaɓɓiroɗo yimɓe heɗaɓɓanoɗo yimɓe ko ɓetata noon ɗaɓɓoɗo yimɓe heɗaɓɓiroɗo yimɓe heɗaɓɓanoɗo yimɓe ɓe tantere ɓe tata ɓe noon piɗe muro he aduna he ɓe piɗe muro oɗo ko ɗaɓɓoɗo yimɓe o haalanta on gonga o kono hebri on watta allahu on haalata gonga saabu o ko onon ɗaɓɓata ni o haalanta on gonga ko wulo saabu simo haalani on gonga mo so yaɓɓo ɓe jawɓe o haalanta on gonga o koye ɗaɓɓoɗo yimɓe
tapi rodo yimbe o o ko haram taw so simo da baal ne ko ngam wakara mo hay hunde o ko da buro da buro o yimbe o heba yimbe da buro o yimbe o heba yimbe o hakke ba yimbe he goddo kala dum ngam da o kam mane goddo ma hala da on gonga asi sikka haa ni mo gonga mo wakara ko kala fiya na jere non ko sai di da buro o yimbe de non dabbanoɗo yimɓe o ɗaɓɓe heene ɗaɓɓanoɗo yimɓe o kalnoɗo ɓe goonga ɓe golloroya goonga ɗaɓɓanoɗo ɓe o ɗaɓɓirani ɓe ɗaɓɓani ɓe ɓe noon piiɗe muɗo goto hen meɗen foof ɗi woodi ɗo baasi ɗi woodi ɗo iwi goto ɓe ɗo dampi ɗon dampi ɗon hatiɗo wona ceenajo mustoɗo dampi ittu makko tippere maji dampunoɗa ɗo a anda hoto makko mo dampi an dampoya toon Allah jarama se kutijane daragal daritu gowal sam weli metti himbe magardo daragal daritu gowal sam Jarama Allah jarama se kutijane jarama Allah jarama se kutijane bolo ko mira amodo wone hasi ti pas mal amodo umro ye senane mashallah amodo mena gordo normali e be gadu be gadu ni da do ko ni da wala hobido ko ya ko do mo go ni da gadu bismillah bismillah ma usman to galle ma won ala do ke meni mi mi ka ga ke ta ya ti mi kam yo ti ma ka ma sha Allah e men ba ti ma ka nu a wa ti do e do ni ko dum tan pasi on ma on tinno don e sere be be di gara sere be gara boro fo he no wa ono ko jawri gado dabbo de ona gitindir go seren kala ciya mo gabbo he mo si haali kedo don dum barno an haal ko analyse ko non jokkon golle mo don de kala ko babbo wadde wadde dum barno dum mo yaha lawol mo tikina ko gol mo go taw itani ko la ko goddo on ko haddani on do seru de seren ono ko jawri gado dabbo de jawni gar on dabbu de wona ciendu go wona ko fere won ciendu go ciendu dum daani on do gar on dabbu do ko jawdi timu don dabbu jawdi kala ciendu taw do on do ko fulan do naaju teddine dum ko bawro ko banan dum ya halaw mo teddi dum da bare monde sa dum basi mo sabu yoni hankay to meden hewi labi labi go do gimmi do si jalaw si ko kay woni allah bof si abba ko tama ono no wana dum kippo ono ko hakkune modon he dabbere mon be ciuro jinna e modon be musibe dum dum gaddi on ga wana fere be gaddi on garro yo non teddine dum barno dum ko bawdon ko yaha lawol mo teggina on do on nani do tabo dum meden to joni ko serem be jakki leydi ni ba hetta ko nanga go be so pila por be daira mo wala go be so pila por Allah Qur'an ni ba wonani Allah dabbere nani Allah dabbere Allah ko goro jono gor be godi Allah mun dana ko be jogi Allah dana ono no na ngar ta pore tin mabon to pure on ligge modon de gardo fof bay ko fula do najo teddi mom teddi gol ko dum ko jumare ni Allah yami dum so ngel ko dum teddi dum ko dara yami ka ko boro boro non du ano on tenkina on do ya Allah wal mo to bo ligge modon to non fa son tiana jondi ya non fa son tiana si ona mo gane hakki laaji mo be gitta ko non non do ko ron der gol e bi'am na on tuma wona e tar nanga ala le ko ko do ti no don dum ka do nammi on ko enen musidi min do on to min do daka min wala na ka mura go dum no wala na ka tora go min ko mi ligan to hore am mi do gi gese to men law mi rema na min al mubbe am jo mi wa hare ko no mi ligo ni ra hi mi do jodi di adde mi do nyama to ra do kono seren be non goro fof so pilawol goro fof ɗi yaadi yalla ɓay noon ko tanan seede on noon ko ligge gardi on ga mi ñaagi ma toppite ligge moɗon de goro ɓeyri woodi ceerno neɗɗo mo jangginama okkanima weddu saabi on ko ceerno ma arimani wona ceerno ma
ko huɗo ma wirdu walla jangguinima on woni ceerno ma oɗa ko a teddiriyan ɗum pour ko ceerno tan wota mo ittuma noon ɗo gonnoɗa ɗo mo ganduɗa jangguinanima okkatma wi wota ittuma ɗo gonnoɗa ɗo omo woodi goto ɓeɗe woji ɗo wonno no wonɗon yo Allahu dannu en angal fera dunde mun fera leydi fera saare mun fera galle ɗo jinnaɓe maɗa paman Allahu Allahu dandu en maayde tawanene baba gandani sakko debbo maɗa ma ɓiɗɗo he kala moƴƴo maɗa koddi Allahu saare men de eggaka ko nde ɓeyditto nde ha darngal ñande baynitimi hoddiɓe miɗo hota saare kono mo tinnon ɓe weena on mo daro dulagoro dulagoro wona ceemade gaɗo mbay jokkenoɗo mbay goɗɗo kala mbay jokken alama kono mo daro dulagoro gaɗo fo du anno mo mboɗu anno ɗon ida hallah mo alda mo heɗen tan makkomo ɗo kala caggoɗe e maɗa sagitoɗo si mo wii mo tewtono ceenanɓe aroɓe ɓe han on kettaɗo nango ɓay noon mon jangi ko makko woodi ɗo o timo mo dola dula goto jiɓɗo han tawata mo ɗon kadi ɗon han tawatamo ɗon bon ɗon wona hande ɗo janggo fo ala eyi ɗum mo timanmo on he ɗum tawa minen min gariyan komin pewmotihaɗamo ko akko hollata min heddiɓe min du annoɓe min jahalaɓe min ko won ligue am min ko won ligue am ko jangguingol e jangngol ala fannu mo janggataake ɗum saria lowa naha o tafsil fof mbiɗa jangguina qour'ana alluujani fof mbiɗa jangguina ɗo dakar ko ɗum alaa sasimmi duuɓi capanɗe nayi he nayi mbiɗa jangguina gila ko jiɗimani ɗum jangguina haa ɗo ɗum mbinomi ko ministre o ministre de kasi mo mbimo an mimmiɗo jangguina onon onon mbiyata onon balla yaade yimɓe hoko balluɗon min mi yiyan ko walla mi yiyan ɓay en tout cas ɗi walle ko a famanɓe wonde ɓay a haaldani noon no yomma ono noon mbiɗon on ka on gokkan neɗɗo mo ganduɗa haaldaka jobdi gokkon ɗum hoko ko ɗum humpi ɓoy men mahana joom daara ɓimo min ɗe daara am mo hay go on ma wona on ma hay ɗum yon jogui daaraji tati tigueji tawti galle am oɗo jimi mahana e joni an e ministre éducation hoko an nafɗa ɓay ko ɗum kippuɗa affaire jande mboy komi jogaki attitation daara mimmo simi joguimo no awa kam mande daaraji joggi min tan goto awa ɗum wat moƴ ala luwa waɗano mimmo ami yakima mimmo mi yakima awa tinno neɗɗo no yakor Allah so yakori Allah an aperdata machallah a soyata laamu mengu ɓe ballata ko jangguinoɗo école wona jangguinoɗo qour'an ko cayi cael wadde école pour yimɓeɓe pour ɓiɓɓeɓe ɓay ko ɓiɓɓe wawata lontade bamon on waɗe keefere bilaɗe won toƴƴi taw ɗon ɗon jiira ñewri ɗon on jiihata fula duɗo laamu ngu won mahi daara yakara ko wonta ɓe mbatta ɗum ɓe mbaɗani ɗum haaju mo tino enen dokata dine men ɗe tinoɗe he dine men mi salmini on mi juurima on no feewi beltanima on kala ndenta ko mbaɗɗon ɗo ko ni watte si kala on keeɓi kendejo han golli ɗon kendejo moɗo noon kendejo fuɗɗi ha si on keeɓi kendejo tan golli ɗon kendejo moɗo yimɓe heddiɓe ganda onon kala oɗo jogui hendeɓe yaari noon watte ɗum bi on mbaɗi ɗum awanmo Allah yoɓɓon mimi wawa wede min gura donc koni mi wawa on yoɓde Allah yoɓɓon noon kendejo suuɗataki leñol ɓeɗi jogui hendeɓe si o kendejo moon ariga moon tan kolli ɗon ɗo yimɓe amenen kala koo ɓe goni hendeɓe amen ɗum koko yidde hoore mum jeeya on jarama ɓuy on tinnima ɓe mbaɗi hono ni to wiyete garambiguel to onñammo ɓuranoni hewede
bari ko noné ko be baabi non watte kende ko suudataake bi mi halanta on goddum ko ganduda wana goga so ran dabbe de goddum bi Allah on goddum so jabina non so on te baabi mi horan non goni ga min wala ko tan ay ko ti do on goni ko kala folobe ko goddum ko kala folobe ko basa non di inne ma be ka mi ko Abubakar Mbalo yon non be biya kam ci Abubakar Mbalo ko Dakar am ko Imam Mbalo be be to mi jogi dum wala ma eh do no jogi be goddo Imam Musa wala ma min appare men ko dani non ti ka duga ma sa pas yuf ma ngi le di sante legram legi to gay bi yagana ma ngi le di ñaanal yalla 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 jappale fi yalla yalla jappale e association bi ngeen def asul baxna lol koku moy li ngeen nek ci kaw koku ñu ñepp yi nga xamne mo ñoo def leral le yeen am ngeen fi ngeen joge so mo tan ngeen def ni yalla leen yalla jappale ci ñi aduna toujours ñi nek ci deug ak ñi nekul ci deug ki nek ku nekul ci deug bugu ñi nga xamne ñoo nek ci deug lolu motax mbolo toujours ñi nga xamne nekul ci deug ño yak ñi nga xamni ñoo nek ci deug ko bi ara yimbe be ko tawi awa ha ñu wadde kabura maktan indallahi an taqulu ma la tafaluna harmi mawni ngañgo Allah de bi ara neddo wad huunde taw an awadata dum Allah yidi dum nelato yidi taw an ala hen so Allah suri en be Allah suri en be e kadi bon wi awona de Allah la taqulu amwalakum bainakum bil ba'd bil ba'd ko fenande burnde bonde e fenande woni ba'd wata dabbu jawde yimbe be de nyamaade e fenande e jimo ono yo tasifu dawa'i bi zissigami wa ziddana kayma yasihu bihi wa anta saqim wahano a haala yimbe be ko dum sellinta lima nagal ko ni wada hen takara neddo wona juldo tete anna wa'ani no idor horema fabda ali nafsaka wannaha an ghayriha fa idha fa'alta bihi wa anta hakim ido feewun hore ma ha pewa ha njubboda mbawa feewude goddo kulol Allah naara e ma mbawa wonde juuldo juulde ma den e wata amruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun janga qur'an ha para taw qur'an yambirima ko pewal an yambira pewal taw a feewa so on gi yume am pewne kam neddo wawa fewun hore mum bo ngeen gisee li nga xam dal ni mom dara deng ci man waruma ko def de ngeen mako wara jubal nit munul jubal bopam ku nekke amna shaytan bu ko top bo nga na bon ci shaytan shaytan nit de ñew bu def la xaret ngeen andando bo yak sa digante ak sey dekkale bu yak sa digante ak njabot bu yak sa digante ak diine bu yak sa digante aduna ko duggal la ci aduna bu mo gëna bon ko moy sehel nit buri bonde shaytan wuji ko neddo inna shaytana lil insani aduwan burdo anje shaytane ji fop burdo bonde ko neddo o shaytane neddo arta bangama wadama sehel parce que shaytane jinne wala shaytane iblis abbahu madu ichapan etahi horoma kono wonande shaytane neddo ko sogon namni sogon naaji namni wona minitaaji mi ara do jojjo tan mi bu bu am si ayan basir ma mi wonni tan o goma hakkunde basir e buba bon te taw ko mi won sheydaane ya Allah dandu en be dandu han won hana en chalondi dan gonga won hana goddo yawan goddo gonga tek en kebbi non ko mawni hande ko wi he koddo ko te woni kala jinnaado woni gando parce que jondi jondi jodi den do de ko nelaado a haali ko la yaddi go anil hawa in huwa illa wahyun yuha hasa rasulullah yaddi go hawa sallu alayhi wa sallimu taslima yonante bi mom lu mu wax rek lolu mo am mom yalla moko wax dal lu du wax du kon lu ko neex yalla moko moy sanne ci ki bi ci xolam bi ruh lolu moy wahay bako waxal li du wodo wadi kanko nelaado ko alla nel da ton to dernde ro fit de ko halta ko o leba dum dum ko o wedde ho ne laado ko so wadi dum jiyaado Allah kadi jiyaado Allah o noddal Islam no o jiyaado Allah daro ni jangina nanane
rafi'u darajati zul arsi yulqi ruha min amrihi ala man yasa'a min ibadihi liyunthira yawma talaqi yawmahum al-barisun la yakfa ala allahi minhum shay'a ɗum ko qur'ana haali allah haali mbo yiɗi fewnude o no nodda ɗe diine no waɗiri o gorko ni o sifima ɗo wonande koromi ceerno hammadou yallah waɗanmo cella amin ya allah waɗanmo cella amin ya allah waɗanmo cella kala jannguɗo kaye mandi e zaman makko embo ceerno hammadou mbaalo hambo emina andi na tembo hoori ko kala ko gandal docteur Oumar Ba mo sifoɓe mbo liggodi e gandal o haali hen ko saari hen haala ceerno hammadou yoni en seede diine makko e gandal makko oɗo jiyaɗo Allah yallah waɗanmo cella amin e gandu noon koye ɓurɓe moƴƴude par ce que nelaɗo ko wuuri ko jangingo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o yani o khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama so tagore nde fof joɗima ɓurɗo moƴƴude e mumen anduɓe ɓe fof ko janguɗo qur'ana jangi ɗum noon yallah ɓeydu cellal makko par ce que hunde fof waɗirte ko cellal ya allah ɓeydu cellal makko ya allah ɓeydu cellal makko ya allah ɓeydu cellal makko ɓeyda daara o ko jangguiɗon fof ya allah waɗɗum barka ko jangguiɗon fof ya allah waɗɗum barka e woman kanaji nayyi ne gooti enen jogui goto o jomiraw e ulama en ɓe luugeɗi woman kanaji hombo ɓuuri teddude woman kana yuminu billahi fal yawmil akir fal yukrimu jaarahu tawi ana gomɗini allah he nelaɗo mum e ñande yawmal qiyamati teddin koddijo ma hoɗina hen woman kana yuminu billahi wal yawmil akir fal yukrimu deyfahu kala gomɗinɗo allah he nelaɗo allah yo teddin koɗo e ñande yawmal qiyamati teddin koɗo mum en jogui koɗo on ɗinin han kala ko mbaɗɗen e makko teddugal ko e men ngal ruttoto e men ngal heddoto nelaɗo so a itti mbuɗu gokkuɗa koɗo ma wonande allah sowa ɗum baraji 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 barke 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 mofta ɗum alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah walladina yunfiqu mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ko masali habbati anbata saba sanabila min kulli sunbulatin mi'ata habba wallahu yudaifu liman yasha wallahu wasi'un alim ko mbaɗan mbuɗu ngohu allah waɗa ɗum fodde wonande calcule ɗum ko basalal gawri sa gabbere gawri gawa fournama basale jeeɗiɗi basalal fof gabbe waɗa bur wurandu wurandu fof wonande waɗa gabbe temedere woni temedde jeeɗiɗi ɗum noon allah wallahu yudaifu liman yasha kañƴ allah noon ɓaga ɗum tin o waɗa ɗum wonande momo yiɗi o ko ɓernde ma nde ko artigue ma o wawata joga ko ceerno o jangguino o waɗa ɗum adaf wona temedde jeeɗiɗi laabi temedde jeeɗi ɗum ko ujunaji hawran eyyi ɗum ko moƴƴere teddinto koɗo ina hen tawa o waɗi ɗiɗi waɗi ɗiɗi goto o man kana yuminu billahi wal yawmil akir fal yaqul khayran tawi aɗa gomi allah he nelaɗo allah e ñande yawmal qiyamati haal gonga e neɗɗo yo ɓuuril haqqa wala wala nafsika haal gonga hayso a gasniran a soke e kade kala moƴƴere ɓuulu linnase husonon waaqimo sola hayɗo de a julde haala jaam an haalga jaam ono juldata a min balmade sorenade cikkular mbiɗe fawmana limoye waxde fa min portante wallaw e duñu wara gorgor de am nañu lu mag dam ɗum mel wa sere mbi ngen ma ngi len ñaandal ngen ñaan wala ngise dengi ci man ngen wax ma bu ma len waxee la li nga bëggam dal ma ngi len ko toujours te du ngen gisulen ma maa ngi ko def ngen ma wara wax a kanni di de li nga war a def comme yene saa yi ni nga may wax rek fu ñu daje rek ñu toog kam xam nga lu ma lay ñaan mu alhamdulillah wa man kana naya ɗiijo o wa man kana yuminu billahi wal yawmil akir fal yasil rahimahu so neɗɗo gomɗini allah e nelaɗo mum ñande yawmal qiyamati yo jokku en ɗam mum enen ko en ɗam honni en ɗo en ɗam honni en ɗo en ɗam hawrini en ɗo yo en gueto gonen hunde wotere wotano goɗɗo yawan goɗɗo wonande ga noon salamu aleykum nelaɗo wima yo zur akaka walaw kana milan hayso fodde kilométre tan heddi hakkude mama juuro mo musidɗo ma fata zawar fata jawaru fa illam ta jawaru fata zawaru kodde o mbawra hoddudula goɗɗo juurondire calmodire tinondire gonde en keeɓi oɗo jiyaɗo allah ko gando nela galaman la yanɗigo anil hawa in huwa illa wa hayru yuha o nelaɗo wi kala joɗoɗo e gando air ji ɗiɗi ceerno Ahmadou yaltu
kala jodordo e gando erji didi walla kedida e makko kongudi didi natude noppi ma he walla nyanduda e makko kudduji didi walla chaali didi waya biido nya seydi jogoddo ko e munda wonde no den ni e musti parce qu'on a goro he bino denni Allah mahnama al jannaji didi kala aduna kala al janna mislu dunya marratay alamma dadagum bin Allah pofta dewa farduji ka e sunnaji chofta dala himmir de japtu de jawle mofta de hadama mi jokima wonki datta a andanyal gudargal ton fijani ilahi ya ilahi ilahi de saka ibilisa wadama puchungajo mboso gira ma tobire ma tobajo ayi limeda he angal wode hajo e ma tabeda he jeddur yimbe waju chela de golle ganyoma de changani ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatangabla ɗum noon qur'ana jomiraw wi hen ɗen e wonande e nden moƴƴere on aljanna ardu assamawati wal ardi oyma wasa ɗum noon doge guidodiro ene ɗen moƴƴereji wasariu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha assamawati wal ardi uiddat lilmuttaqina alladina yunfiquna fi sarrai waddarrai walkadhimina alghaiza wal afina ani nnas wallahu yuhibbu lmusinin Allah wi doge guidodiro yon e ɗeɗo moƴƴere ina ron yaafuye ina ron aljanna mo ganduɗa jaajol muɗum ko hakkude asmaɓe leydi waɗana ko hulɓe Allah ɓe alladina yunfiquna fi sarrai waddarrai caɗele en woodi yo jaajedi e woodi yo haqqe kala joguiɗo mumen haqqe ɓe guitta ɓe dokkuma soɓe nani kadi noddore dine l'islam noddore erɗam noddore wonande kawral noddore wonande ga noon jokkidiron e yimɓe ɓe jaara ɗum kala saabu Allah ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها فهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مسحورا كلنا نمد على هؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تقديرا ما شاء الله الحمد لله رب العالمين سيوناني هنندون جهنتون جارون الله الذين man kana yurid ɗaɓɓo latara moƴƴo ɗaɓɓatani wa saa laha saya teke wa huwa muminun ana gomɓini ɗum Boudou Soubayrou e yimmana en ɗum to e takmis ɗo mawɗo Malik ɗo wi wonande ga noon madahanal mustapfal masnan adiman liyakfira li gafuril yawmi dini bo yewa yawmun la tugadiru min sahirin jalilin kadrahu aw min kabirin wa yawmun min sadaidihi sahirun wa yawmun qamdaririn zamharirin abusun sarruhu kiflan o wi wonande min mantiran min nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam bele ñande yawmal qiyamati Allah na yaafomi ñalowma diine o ɗum ɗon ɓurɗo bonde ñalowma diineji goto yoɓere jobdi mum ndi ɗum on ña goto foof ko liggino ko yoɓere keefeero ara wiya wulla Allah wiya mbayo la tatasiru alyawma innama tujzauna ma kuntum taamaluna hay nganto ala goto fe ɗum ɗo yoɓere so ɗum noon ari ma ordumani bun subari yo ilahi li ومن كانوا دعاة إلى الإسلام أو كانوا سواة ومن كانوا إلى هذه هداة إلهي ربنا هب لي نجاة وأصلي والمسيقة والقديم أوي إلهي لي ومن كانوا دعاة كلا ندو ديني موتيرة الله مين بن زبايرة بي ندو بي ديتو موتيرة بي يهو بي ديتو موتيرة بي تابه بي ديتو دين يافن مين بدنا من توبين إلهي توبة قبل المنوني وطول روتي ونندكا جبنا من توبة بي أدين من مايا دم نون تلكم باوتن فاندا دي فضو من نو كسيلا فاندا من لاكر ko teddungal men to Allah ko barke ɓiɓɓe men hen hay goto yewanaka muɗu ko mbawɗen hen wadde foof bisimillah enen mo tori noon o wino hotanni kono hoccii ɗo miñiraɓe mum o hoccii ɓiɓɓe mum hannden no mo muño hanten ha janggo walla wawa janggo min torima mo ɗum dal e toroɗen mo ɗum dal ɗum woni e men ceerno Amadou e torima mo o naɓoran en hayɓe kattalaɓe yafano e
ɗum noon ko bon hen jooni dal ɗum no bayle a bordama mi bordama ɗo ala ɗo jaahen yewtere nde ko ɗo nde fuɗɗi welde ɗo nde woni do ko enen e ɓe koddi ɗo joni noon kanko o yahi noon ha o wi wonandega noon wa ikwani wa abai wa hifsi wa asharima an waliman bi ɓurbin ilahi wa ahbabi wa zi ihsani rabbi ilayna ma jami'il muslimin. O wi wa ikwani, Allah jaɓa minen foof asama mbokki yeb, wa abaye suñu pappay, wa ashari sama goroyi, ma an wali man be ɓurbin e ñeb ñima bokkal. Kon ɗum enen foof mbo e siraɓe men wonande ga noon e seerembe men e ɓiɓɓe men fof yo Allah yaaf. Kanko ko kamɓe koni ɓe mbaɗi enen tajaɗi noon wona noon tan ɗi jahiri ɗi noon kadi ɗina gaari a e Qur'an bun Zubayri kala ko o yimanima seydi Alhaji Mali kala ko yimanima koye nder Qur'an ɓe ƴeftima rabbana wasita culla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina tabu wattaba'u sabilaka waqihim azaban jahim rabbana adkhilhum jannatin adin allati wa'atahum man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim ko ɗon ay Qur'an rewida haato wiya wonano waman taqiya sayyi'ati yawma idin faqad rahimtahu Allah wasita kulla shay rahmatan wa ilma an hay huunde majjanima sakkosma o e o heewi teb yurmeende faqfir lilladina tabu wattaba'u sabilaka Allah yaafo ɓeeɗo ɓe ɓe ngannduɗaa wonande tuuɓɓe ndewɓe yamiroore ma nde aan Allah e yamiroode nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam dannduɗumen leeɓto jaygol wadkhilhumu jannatin adin illati wa attam nannoyɓe o aljanna mbo mo ngannduɗaa ko dannaɗaaɓe o aljannat adini on tan Allah tagi junngo mum ngo e Adama e lawhul mahfuz e galam o kuɗol ɗo ko heddi ko piiko kun faya kunu o wi ni o wiri min dal o duɓori o wi Allah yaafano ɓeeɗo yaafano minen piiw ɓeeɗo ɓe ɗo fotani ɗum noon ko du'a hamalatul arsi malekaji doodiɗi arsi o du'ani en ɗum ɗo ñaan gum seydi Alhaji Malik ñaan yalla loolla waxa dal ci Qur'ana neena rab yalla malekay ñoo ko ñaanoon yalla wasita culle shay rahmatan wa ilman yalla ni nga bare ay yere mande te ni nga bare xam kam xam nga lu ku nekk daal lu muy liggéey yere man ñi nga xam dal dañu la gom ñu tuu ñu topp sa yoon wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa suhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa so tawi en mbai noon tan al en ɗoftima Allah en ɗoftima nelaaɗo Allah ñande yawmal qiyamati enen e annabaɓe ɓe mbattidoye en ko noon Allah wiyenne Qur'an man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma alladina an'ama allahu alayhim on an'ama allahu alayhim ko on janngeren to fatiya ihdina sirat al mustaqima sirat alladina an'amta alayhim ɓen tororo enen no Allah wattitoy e ñande yawmal qiyamati annabaɓe ɓe e sahabaɓe ɓe e waraɓe e jihadi ɓe wonande e moƴƴuɓe ɓe kono yallah waɗɗen e moƴƴuɓe ɓe o wi ko ɓe jaadoyten o hasuna ulaika rafiqa isken daw ko moƴƴi yaadoyde e ɓeeɗo de Muhammadu yano artan o naari he leydi o yaltan e wayri nelaaɗo wuurani ala luutoɗo ga adunaaj koto fir'auna jom bewre e ka ena muruudu jom ɗayre e sambagelaaje jom soyre ɓe laamɓe saliiɓe diinel inchallah ɗum noon mi juunnima jaafoɗon sal ko sal men ko weltare wayini ndema kontan rek maangi wax sérin mbi boobu waxe dal ken waro ci top wax dara ceerno o haali ha pari ko sarsi e ɓerɗe men ɗe ko ya Allah waɗ ɗum e ɓerɗe amin ya rabbal alamin ko haali he ɓernde ko ɓernde fellitta yaha ko ɓernde laamde nde hañande yawmal qiyamati ko liggi naɓori ko nafara yawma la yanfa'ul maalu wala banuna illa man ata llahu bi qalbin salim
o ñanko jaadudo e ɓernde laamde tan o woni ɓernde hulde nde. Allah wi en mi wii bani adama yo ɓe jippini e moɗon libasan tuwari sawatikum wa risan wa libasa taqwa wa dalika hayra, tellini e moɗon comci ede oɗon cuurora ɓalli mon ɗi. Wa risan mumunefen natti kala ko waɗi le oɗo ɓuri tagore e tawa enen e tarɗi diw ɗum wonno ɗi cuɓintinorta Allah. Ɗum mayi wo mamin abatin fil ardi wala dairum yaɗiru bi janaha illa umamun amsa, kala ko nattata e leydi ina dura e huɗo ina diwata dow ko tagore no enen. E ɗum ɗo noon ɗiɗo ɗi ko piw noon koye ma ko libaso taqwa comci kulol Allah ɗin ɓornotoɗa. Wa hayru libasin marɗiɗa ata rabbi wala hayra mimman kana lillahi asiya, ɓuri moƴƴude e comci ɗi neɗɗo ɓornoto ko kulol Allah. Idal mar'u lam yalbas siyaban min attuga faqallabahu yadan wa in kana kasiya, tawi neɗɗo maayi hay kulol Allah naɓorani ɓandu ɓuntu he. Waji gore iza anta lam tarhad bi zadin min attuga wala gayta yawmal hasri man datta zawwada nadimta ala an la takuna ka mislihi wa annaka lam tursad kama kana arsal. Tawi a ñande yawmal qiyamati a ruttodani e kulol Allah, ragal yalla nekkul darasi sa xool, nekkul darasi sa yaram, dara dawlul sa yaram, hay hunde ɗen inanima e kulol Allah. Ñande yawmal qiyamati kawra e jooɓe ɓorninoɓe kulol Allah ɓe nimsa ko hanno kula Allah te on ñan o jooɗotta. Wonna on ñaw wonande o yiita wat joomira wiita ko yawma nahasurul muttaqina ila rahmani waftan wa nasugul mujrimina ila jahannama wirta. On ñan fulɓe Allah ɓe ndenndenoyte ko reyeeso Allah naɓe on on tuman aljanna addoye hatta ko maɓɓe ñor ɗum o yiyete usilifatil jannata lil muttaqina, en gaddane ɗum ɓeya noon wa yasugul mujrimina ila jahannama wirdan. Yimɓe toñannoɓe ɓe ɓen on tuman woni heeferaɓe ɓe naafigueɓe ɓe faasigueɓe ɓe waddidiroɓe yimɓe ɓe Allah dandu en wonande bonɗo bonno. Yalla mi yalla musalle dal koye jakase mboolo o ɓen naɓeeno heede jaygol ɗum no Allah dandu en. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu ma fofum fillahi no moo hannde Allah e hokkimi weltare hannde joɗorde ɗo e ceerno am baaba am e sirawo am ceerno Boubacar Mbaalo, bisimilla ma e amen. Kala nde mbawɗa aroyde e ndiɗo leydi ɓe mbiima balaguer ko saare ma almuɓɓe ma gonɗo ɓiɓɓe ma gonɗo miñiraɓe ma nan ɗo hannoon to ceerno haadi kam bamumi o ko baaba ɓeeɗo noon ko miñiraɓe am poɗo pourɓe gooni a woni koto maɓɓe han min ɗon mi selata mi ɗalɗima ɓen keedanama toon ceerno haadi min jottotamin ha to koyɗi ha to koyɗi min jottuti mbo jogii mette ha jarani mbo wadde halwa o haɓee o yi kam e koyɗo mbimbo yo janganam suratul asir. O jangi suratul asiri haɗo wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, o wi mbimi mbo daro o yi o darii ɗon noon mbimbo jangit aya mbo jangiri mbimbo firanam mum o yi o firi ɗum ha pari mbimbo ko an kalda min ɗum noon firina loɓe jarani firina aduna. Weeni subaka Allah waɗi kadi noon pinmi ko giɗimimo noddude mbo yaha marché mbo yimmi ayle noon han ko an koye ko meɗen jewta mbo haalnimmi noon mettode mbimbo yimmi kam ene jewta mbimbo diya on tuma o haalnimmi probléme makko a paɗi o mbimbo ceerno haadi mboy mbimbo qur'ana yoni ene hucca ɓan suratul asiri wonto mboyimmi ko nde cagi mbimbo wadi mboyo ha nde histoire wonande ganonde ɓe tubaɓe France ƴattiɗo wonande gano noon nelaɗo Allah nde safalɓe ɓe mbaɗi ɓe ko mbaɗi ɓe ko hawri kam mumen no e ɓatti jaami ha pellinmi firtude gammu o idi arde am ko ceerno Amadou Medina Gounassi immi yo ya sappe yesoro tan ceerno adi ari immi yo ceernaji ko satto ene ɗi ɗo dondotta om naɓen dondoɗen ko pelliɗe rondade ko jeen weeri ko noon noddumi ɗum min kala mbimbo ceerno adi hono e jamta won tonmo e jamta
bay mi hono way bimbo alano bimbo enene jam bimbo hono gammu men no de zamanu on de yalde sattinide ko mi ciernaaji kala nangudo e Allah Allah gondara enen ko sabu Allah mbaɗo seni continue gammu goro yo fini kordo koydol mum go e do buri famdude do men kawri e koydi ande wodi neddo fof wona daga non man kasafa sirru nadima kala kuncu do sirru mun on imsa e wodi sekereji kewdi di Allah hoddi dirta amen Allah wattidi amen ha ko buri dum ala dum non jinnaado amen ari do jinnaado min enen pip e yo wadan en du'a ba e jenga seri bi defa lay ñu ñaanal legi parce que mi meden goro ko buri andu ko woni haaju mum ay to goro buri andu de hore mo ba jaway fala ñaare balen ko sala na fi ba ci da wala ma ge ma abi do doro to yo ngene ngi jogi ga be wona kadi ra banaga be ballata en ko emen si be data ngi jira na be fo nan be du'a he Allah kan fo di andi kala ko yobbe mbo jano no nyaara minen be du'a yo minen pala hay wonbe afrique be bi parce que minen wonbe do be ko nene go hobe tan goddo te Allah addani men kadi rewbe alhamdulillah ko no woneri ni tan e goro fof e jibindini kala mo jogi o buri men sadde foko bibbe be kilaro pewal ha to wurde mojjere bu ñaanal ni suñu jabar yi ñi nekk fi ci ñi nekk afrique yebben na lañ ah ñi ñaanal ñi cañu suñu dom yi yalla ni yalla def ñu jubal dom yi bu def barke ci ñom ku nekk na mo xam ban sokla la am parce que sokla yi dañu wut amna ñi nga xam dal ñom ay dom lañu wut amna ñi nga xam dal ay kayit lañu wut amna ñi nga xam dal ay am ñaare lañu wut bare wuñu nak bare wuñu ah wodi ben dandu da ñaagoro Allah ko bit wobbe ñaagoro Allah ko cella wobbe ñaagoro Allah ko kayit wobbe ñaagoro Allah ko ligge wobbe ñaagoro Allah ko dandude non chaabe bismillah moni wadi joni hankali dendan goro be wada faati Allah wal waqtari benna yon ayta kursi Allah wal ayta kursi benna yon iza jaa nasrullahi iza jaa nasrullahi benna yon Allah ya rabbi jena ya Allah dem jurom yanti yon budde salatu ni genna salatu faatiya min ma razaqnahu yunfiq كلما دخل عليها زكريا المهراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قالت من عند الله إن الله يرزق من يشاء حسابه وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين قل أغير الله أتخذ وليا باقي السماوات والأرض ولا يدعم وأورثناكم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وآويكم وأيدكم بنصره وآويكم وأيدكم بنصره ولكم مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايسة قليلا ما تذكرون كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من آلاء ربك كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من آلاء ربك وما كان ربكم محظورا وإن من شيء إلا عندنا خزائنه إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أبلغ والخاتم لما سبق ناجي لك من ذلك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبقاء العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كن فيكون.